yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal kono waktuni to Conakry e leydi Guinée. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde ko waktu goto fawi hen toon to Paris lamorde leydi France ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi oɗo subaka alarba Niger jayndiyankoɓe jeeɗiɗo fawama junggo altine faltiɗo ɓe no tuuma ko fewti e kuulal jowitingal e ɓittede waɗunode e internet tefore no jokki tato accitama caggal nde ɓe keɗa no tawa hen Moussa Kaka nultodiraɗo kiɗɗo Radio France International e nder ndi leydi woɓɓeɓe cokama kasombo kolo fodde 50 kilométre e ñami dawriyankoɓe Mali kokki jende mumen e Allah haali woppitgol yimɓe tato ɓiɓɓe ɗiɗo émirat arabe uni e ɓiɗɗo Iran goto nanganoɓe waɗi lewru ɓe ko accitaɓe caggal jobnari hakkude nogas e jetti e 50 milliard kalis CFA en jewti ɗum e ley RFI fulfulde gila hanki to Guinée fokkingol candidat ji ɗi timmina men uddama altine faltiɗo pelle politique e candidat indépendant en hewɓe fokkini kayitaji mabɓe gam hollude yidde mabɓe tawede ɗi sungoji satiɗi nogas e jetti lewru aroru horeya ko leydi ndi eɓe no tawa général Mamadi Doumbia horejo laamu fadde ngu pelle dawro mawɗe leydi ndi tawaka ma en gartu hen tedduɓe bisimilla mon on calminama on jurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko alarba balɗe 5 e lewru sappo e goho ɓuuri hitande ujunaji ɗiɗi nogas e 5 to Niger puɗortoɗen jayndiyankoɓe jeeɗiɗo fawama junggo altine faltiɗo ɓe no tuuma ko fewti e kuulal jowitingal e bittede waɗunode e dow internet tefore no jokki ko fewti e o alhaali caggal nde ɓe nanga Moussa Kaka nultodiraɗo kiɗɗo RFI to ñame e jayndiyankoɓe tato woɓɓe jaltinama ñade altine caggal nde ɓe keɗa kono tato woɓɓe nangama ɓe duna soka kasombo kolo fodde kilométre 50 hakkude muɗum e ñame keɗoɗen Abdoulaye Diallo ɓen jeenyankoɓe tato sokaɓe kaso e altine ɓennuɗo ko tuumaɓe wallugol ley golle bonde saktude ɗereji bawɗi bonnude deƴira rendo ɓen no wiye Ibro Chaibou jeenyanke e télévision Sarawuña Youssouf Chériba gardiɗo jaynde internet wiyetede Les Échos du Niger e Oumarou Kane gardiɗo jaynde lo Harrison Chériba e Kane ko hoɓɓe tabituɓe e yewtere nde Ibro Chaibou yoɓɓinta kala aset e dow Sarawuña kono jeenyankoɓe nayo woɓɓe woppitama ina jeeya e maɓɓe Moussa Kaka gardiɗo RTS woni radio télévision Sarawuña e jeyniyanke RFI hande jaynen men dartina e leydi Niger gila duuɓi ɗiɗi joni e wiide woɗɓe anduɓe o alhaali ɗen nangule ina jogodiri e feññingol noddago e kuccodiral e jeyniyankoɓe neldanoɗo to Sarawuña tawi ko fedde tambide jogodiral nde laamu ngu konu ngu sosi gam ɗaɓɓude ballal kaalisi e yimɓeɓe ngo noddago feññina koka médiaji rendo ko sehilaɓe hoorejo kiɗɗo leydi ndi hono Mohamed Bazoum kutori ɗum ngam ñingde laamu faddewu ngu